Aina hakil bandung Matade kam takane de andu de kam mercen sere Vika wawa yidu nyawa Mamzo fadam wawa wande mimi di wadana Doga dole ngala hakil woti Fafo sese alla jogi goyi goyi mimi Fukan nange jemma fofu yida dida Rama. Kalau dalam pembahasan mereka ada apa? Bapullah. Mau kan urip bah. Sini lama. Bismillah, bismillah. Konudum hau jodoh komodo sesere do odo wallate Mobil. Dan kalau mau kalau ada yang bakal insyaallah. Beri jam. Lagi bulu hen before matang bulu. Hai darah. Beri jam. Ya. Bikin apa dong? Jam dan kai. Barca baru sih nopo. Biji $2 na biji an bibi $2 ko hodi ay dara ala biji won honani banura il faut njewta seeda en njewta sabu majjote gol ala waade yewte wodi koko keyi mam ina soldi jewte bismillah mina wahidi radi liggéey mo muusi liggéey mo muusi bi liggéey mo mbetaga
joni simi accima galle hen o liggey mo liggotonomi so o liggey mo jibi liggotono an hande tolni hen mbiya liggey mo muusi hoko pamɗa wonde min mi liggo tan min minne gonmi suka min liggantono baban mi daña ɓiɓɓe mi liggano ɓiɓɓam ɗum no wawi won wona ko wiya dolsin ɗonki yo doole kebbo aɗa andi joni a yimbaya ngesa ma mbaɗɗen a immoto joni kala ɗo ɓuuri yawru mbaɗa yi anani coppoya guiye to lagel to gara no kowtoɗen ba mbaɗen ndema ceeɗu mariama sens anani mbaɗen mariama sens anani mam mi wawatani de a wawatani mariama sens a wawatani mariama sens hande ka wawatani mariama sens mi nangi bulol de mi ñahowo hoɗo paɗa oɗo pijji woni an toɗo jibi woni coɗɗoya so jara e pu joni aɗat kowtoɗen guesa ba walla jaaha eggoya nayyi haasi Allah waɗi ko watta ko jaaha tawoya jibitoɗo woni saabu jibitoɗo woni kala ko jiiɓiɗo kam jiɓtata yaɗo lesɗele ndu en niida min jibinma minoma andi ndu yaadu lesɗele ndu miijiɗa e ɗe maaje a yahani to anani merci beaucoup Mamadou Houria walli ɗum kelle waɗande kelle Mamadou nagal korendi ko ndeɗo ñalade ndeɗo ñalade ko ɗum ñalade teddugal ko ɗum ñalade yidde ko ɗum ñalade bawrigal ko ɗum ñalade jiidigal arani wona ndeɗo ñalade weɓani wona mi yiɗi tawi ndeɗo ñalade mi tawi ndeɗo ñalade jew ko ɗum yamana yawma leyna ñalade ma ñalade banɗen fota barakallah sibdella ko rendi ko ndeɗo ñalade si wiyama nalake agal dalande noon ɓuuro Allah ñaawi ñen ko wiyete Daga Diakhate bandiraɓe ko ɗo wiyete ɓuural yiɗa konta ñanuwa ko ɗo wiyete yakkane be moki nottitta bandiraɓe julɓe on calminama goto fof inde yettode boɗe joyi ɓaleji jolenama ɓikke oy ɓilemɓe dendagal ko rendi ko ndeɗo ñalade saabu ndeɗo ñalade ine woodi sa ndeɗo ñalade ine woodi mana hakkude woni ɓe fulɓe reɓe fulɓe aynaɓe fulɓe sippoɓe fulɓe renduɓe ndeɗo ñalade hande fedde yiɗo Ibou Ndiaye ndeɗo fedde ine woodi dalilu ndeɗo fedde ine woodi mana saabu fedde nde ala kono ɗon e nanaka ala koɗon nde tolnaki nden noon sen tollima oɗo waktu on darima e sirmon tabu Ibou yero sabbigi naw janggo joom bawal no war kelle kunnali bebbe joom jamanu Ibou yero samba bigi naw bisimilla ma mari wiyama hakkude boɗejo e ɓalejo ne naɓe gorko debbo dendagal ko rendi ko ndeɗo ñalade toyni wonɓe fulɓe ceeri dendi baran dendi feerere ɓe fulɓe wadduɓe nde dende wari nde sino sala makkon Sénégal gammi Ibou yero sambigi naw nalanke alay demɓe wuuri an woni nalanke tamma musira julli nden noon Ibou yero sambigi naw en ƴeewa jemma o saabu jemma ina woodi joomiɓe Ibou yero samba bigi naw
Merci beaucoup. Voilà. Merci beaucoup. Yeah!
Falma,
conni wona conni kanya wona conni kuji Nana Sirnaɓe ɓiifude yew. jawel jajaɓe kono tangel laaɓe jamara mbattota ɗum anda ñamani mbiɗen timo joom nayi o wi bandiraɓe sehlaɓi mi totti 16 000 francs ujunnaji tate teme ɗiɗi Taw ko usma yawti. jabtima konngol mo ganduɗa bandiraɓe sehlaɓi kam wete Ablaye Penda Jafe iya mbiɗen albarka Seydi Ba ɗi yumma mo ganduɗa bandiraɓe sehla kam wete Aliou Coumba Jafe iya bandiraɓe sehla min mbaɗa e lo hen jawdi o wi 7 000 francs temedde jeeɗiɗi ɗum seba Sénégal ɗumen jaren yetten ande ɗum waade noon en jetti voyage bandiraɓe sehla to e ñorgal dimade bandiraɓe sehlaɓe frem ɗikku imo ganduɗa kawete gatam yewake jonuɗo soyne yetto ñawro ñamade gelliyanke bandiraɓe sehlaɓi mo bonnan leñol ngol mbiɗen kiɗo leñol ngol moƴƴo kono ande ɗum waade noon en kariya hakkude muɗum giɗo meɗum giɗo yesso caggal tene waɗa anda haala tan brewe garne ma se kullal hakkude Issa Aliou délégation giɗo ma ɓewi 3000 francs temedde jeegom ande ɗum waade noon taw eɗen kalanno haala bandiraɓe sehlaɓi laltirama jinaɗe ɓe o sangal seeɗen wona eɗer wona bandiraɓe sehla fo wona oɗon wona kata wona ndon wona yedde gale délégation son excellence honorable député madame Astou Ndiaye bandiraɓe sehlaɓi gawete bandiraɓe sehlaɓe jafat commune oɗo wiyete Safiatou Sène Nafissatou Sène mareno ñala jagga jagate ɗowi bandiraɓe sehlaɓi
dimo debbo gonɗo debbo pullo mo jasani wasani andane e bande men dimo debbo mo suusa gacce weeje nde mi wima maraya mulla gardiɗo ko jomiraɗo subhanahu wa taala wela ardini emo gandanɗa kawete Fatoumata Mody Diamdoulo e nono tabu sel Mody Diamdoulo emi bandaɓe sela debbo pullo si moƴƴi taw so andi taw si yoɗi taw ina jooɗi to e murmango maje mi wima bisol Mody Diamdoulo rokki en nayyi o rokki en tereji o rokki en sefa si ari ɗon bandiraɓe sela namdoɗa ɗum haajuma o wima joɗoɗa bandiraɓe sela ƴewanma haajuma kala ko haalanma en firtotako so miɗo teeri bandiraɓe sehlaɓe 14 bandiraɓe sehla 100 000 moye temeɗɗe ɗiɗi taw eɗen kalanno ala mo gandanɗa kawte Fatoumata Mody Diamdoulo dimo debbo mo watta ko wattake boni watta kon pewɗo malla fe nama fe yiiɗa bonde basal jaɓani bonñane moƴƴore dawi sabu jaɓata saabu anda saga bonde saga basal o wi 65 000 bandiraɓe sehlaɓe ujunnaaje 13 o wi mi aljuma gatam jaari wona darade o wi ko kiltiro tan jaranimi population o jaranimi ñalamde jaranimi mino ñaago jaam Allah balle juɗɗe battane moƴƴe bandaɓe sehla kala ɗo moƴƴo jawwali bandaɓe sehlaɓe jamwal ɗon andi mi wiya pulago wona cakan so wiyama Medina bandaɓe sehla ɓerde men yettoɗo ko gandanɗa kawte Alaji Ibrahima Niass e nder galle waɗi nannanoɗo ɗo no wiya pulago holɗo woni ɗo ganduɗa lemgal ngal ganduɗa hoorema doroɗa e pays goto dola avion ndiwa ereji jeego ndippoɗa kala demgal ngal notoɗa o wiɓe ko pular nden noon bandaɓe sehla pular wona cakan